bisimilla mon e ñalawma he Allah addi ene jaam yo Allah hokku en deeƴal e nandirde e faamodirde e liggade ko nafata e koyɗe ɗe kadi duttoro jaam e cellal tawto e jaam bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Allah na wawi ɗum ina hattani ɗum yo waɗanen ɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yaghfirullahu lana wa lakum wa liman amana wa aslam. machallah ñattugal ngal yooɗi cinke ɗe jooɗi jaɓɓe ɗe jooɗi ñarugal ngal yooɗi ko ni Fouta wano nde Fouta wiyeteno Fouta e kumbare mama dam ngay lemu lemu jarale koyle ole nammaji nde Fouta fongi ndimagu tambi ñaaruji tikki ceene rewo jaɓɓe ɗe jooɗi ko noon tigui ni Fouta wano jiya jaɓuwol jiya loonde jiya horde jaɓɓorde jiya horde sikkude bisimilla ewo ɓi galle mawɗo ɓi leɗɗe moƴƴo cuɓoɗen gardinen ɗum weeɓani wadde holko waɗi ɗum so wiyama sambude yeto ballel eɗen gandi sambude yeto ballel wonko waɗe Diawbe hay Diawo goto bat ɗum kadi en nanani pulo bat ɗum kanko woni e nder fulɓe aynaɓe gandi ɗum ko ɓuuri biye nde yimɓe janata koye nde hajjiro e nani mum naati makko yimɓe jiɗi kanko woni Diawo gandiɗo mana hoorema indede ɗo jibinaɗo mawni ɗo tacci yehi rewo wiya rewo Samba kala mo nanɗa wiya rewo Samba Samba o sambuɗo dañi yaade sambuɗo yaade ɗaɓal gande Diawbe gulle soɗa belta harude yaade sambuɗo yer ballel moƴƴama ha jaa pende ndeɓa tan gañi sa teddiyam dari e gollam ne wiya ko jiɗɗa fof waɗanede tawi mbeɗa wawi mami waɗa ha jiya dono o rutti o itti fitta ndu no woruno ɓiɗɗo makko o innirimi o wonde am ha min jottiɗo ayno wayno yewtere nde wonɗo nde ɓuranno welde men sababude tawa nde hawri ko e sa'a goɗɗo mo wona oɗo sa'a tawa ko minen gondata gila hande yontere tawa kadi min jawta yontere wonde ha min koota aynoaji kono kanko mo andi ko woni sababu ɗum ɗon saabu minen ɗo woni ñalɗi pinal amen hande mbeɗeni faɗaɗo wiyete biddi mi ari ha tareji mi ngabba fodde 50 kilométre mbeɗen faɗa toon ina waɗi yimɓe ɓe ganduɗa arde mi ndegani wasa tawtere nde ɗo ñalani ina haawi ɗumen holko waɗi mi waɗ ɗum wasde tan famde sa'aji hen e ken rendaɓe leñol ngol foof rendi en kamɓe en eɗen poti e leñol ngol foof kono kadi weltare wonde nde ɓayre noon on nden ɗon deftere adi ɗum windude ko giɗam oɗo ɓiyam oɗo sehilam weltare nde mawnati am sababude suudu Diawbe ko suudu korsinmi ɓuuri hewde e cuuɗi fulɓe keddiɗi foof ina wawi wota ko jubboyɗen hen seeɗa kono kadi ardemi ɗo mi tawa kadi winduɓe deftere nde winduɗo deftere nde Abou si oɗo koye ɓiɓɓe fulɓe hande oɗo yonto mo ɓurmi heɓtinde so tawi ina haala e ɗemgal Pulaar tawa filata ko Qur'anil Karim mi heɗo mbeɗa nana mi yeewa aya mo haali o e firongo firingo no waɗi yuɓɓinirde e nofram min e nanɗam hami faama kadi wonde pullo goɗɗo gonɗo Cameroun walla jeyaɗo Bénin so heeɗima ɗum ne wawa famde ɗum ɗon mbeɗa jogui weltare wonde on ɗon e hoore mum ko kañum woni binduɗo ndeɗo deftere hono mulɗo deftere nde o wondi kadi e suka goɗɗo mo ganduɗa woni Hammi Amadou Ly mo jeeɓanmi e jayriyankoɓe gila ko ɓooyi mi haalay ɗum ɗo waɗi nokkuji kewɗi saabu needi makko e neɗɗagal makko o jangi haade gandal ngal yetti nokku kono jaɓani yettiyadere gandal ngal yetti ɗo gam neɗɗagal e jogade needi e jibinde hoore muɗum kono sa wonde makko min wiyatnomo Abou an sa rena hono Hamme sa renaki a dañata e jayde sabu hande jayde won hewɓe sa wiyani aɗa wadda e jayde yagal ma nalankagal tan sa renaki a dañata
kono noon no Allah waɗi neɗɗo fof ko ɗum heɓata wadde on jikku mbeɗa yeɓaramo ɗum hannde Mouhtar Ndiaye sehi jaaɗiijo ɓooyɗo kadi daranaade leñol e waɗde ballal muɗum e leñol Aboubacry Ba oɗo goɗɗo seram ko jayde yanke ko suka momi tawa kada jibinami tawa kada mawni kono hannde ɗo gonmi ɗo somi noddi ɗum ko mbawmi wonde fof somi noddi ɗum tan nottomi sababu yitte e korsa mo jogui faade am e Oumar Doro Kume mbeɗa wawi wiide ko oɗo adi wadde dono sampate promotion e radio maɓɓe boɓe jeeyi o saha fof noddanmi yomi ar mi waɗa hemi yewtere ha tengti yewtere nde mbawami dañde no gurdumin teddinmi woni safaruji ɓaleɓe Allah no humpitini hen kanko adi noddudemi joɗɗinimi wimi waɗɗum yimɓeɓe keɗo inen sohli wadde gardumi ɗo tan koye yiɗɗam walloɓemi sukaɓam ha keptinmi e on yonta Abou Gaye somi yi ɗum tan mi ko jaleɗo woni hakkude amen so mbeɗa andi woni gollo ko yiɗi no feewi ko farno ri no feewi o walli fulɓe ɓe ngala e nder leydi ɗe humpitade kala ko woni e nder leydi meɗen wadde ɓeɗo goto hen foof ina jogui gueɗal ngal waɗata hande saaha mo gonɗen o ɓurɓe darade e findinde leñol ngol e barkinande leñol waɗan ɗum golle ina wayno ko kamɓe mbaɗɗon feere ha kawritinɗon ɗumen ɗo mbeɗa wonde Korsuro Ba ko joom suudu ɗon sampate ko sehil mum jaaɗiɗi mum e caggalam ɗo eywa ɗum noon eɗen mbawi no wawi tawa kadi wonɓe ponnomi haalde ɓe yejiti baaɗi guelam jaati kam on Fatmat Sow mo ganduɗa ko kadi woni RFI fulfulde joɗani ɗum RFI fulfulde to leydi Gambie to ɗo ɗum jooɗimi jeeya à droite Safora Sow journaliste mo ganduɗa hoorema au niveau du Sénégal Harouna Yal Dia mo gandanɗa hoorema aussi koto Mauritanie to woni min jibina tan min nani yimɓe babiraɓe mumen e taniraɓe mumen ko yimɓe waɗɓe fayida guila e pulago ha hande dana waɗi ɗum nakka ina o jogui on ko ganduɗa hoorema aussi machallah ko panorgal koɓe kalata ko mbaɗata ko hunde mawde hanki o ne waɗi fayida hanki o hanki tigui rigui sen mbilama mbiyata fof ko ɗo fuɗɗi wadde ɗum revisité windude ɗum haalde ɗum gollade ɗum goho ma yimɓeɓe ɓuuri andude koye men ganda kadi kañumen ils ont une fierté wonɗo kolli tinnare nde mawɗe gondunoɓe ha teddugal fof daña men kamɓene ɓe mbawa kadi continuer le flambeau mo gandanɗama wonɗo ƴetteno noon ko hunde mawde noon présence amen ko présence endam ko présence hoddude ko présence foof présence jibinede e nder mabɓe kono kadi e nder komin dillata ko kadi ko ɗo woni terrain amen de prédilection ko ɗo min mbaggata emin mbadda e mabɓe komin mbawi kadi ɗum noon kala soutien oɗo ko hunde nde ganduɗa hoorema koye nder gollam jeeya en tant que politique noon yoɓe jokku golle Allah jarama neɗɗo ko gonɗa ko fonko teddin min ko ngol woni lawolam premiére mbeɗa ara Fouta mbeɗa yiiɗi pulagu ngu te hande ko jiimi Fouta ko tagui ɓurmi andude hooram ɓurmi andude kadi holɗum woni pulagu ɗum noon yo hoore ren hoore mum tan reno hoore nde renani hoore muɗum nde tawno hoore so reeni hoore mum renima hoore nde renani hoore muɗum nden ɗon hoore ko hisore mi salmini madame Diallo kañum woni haaɗi cuddiɗo Amadou Diallo o teddini kam ha woni gonga e madame Ba sohna Korsuro bo dono sampade on jarama ha no feewi wasa jurnade e haala ka on jarama ko adi foof en calmini bandiraɓe foof vraiment en ñaguimaɓe yafude kadi mbiɓe bisimilla mabɓe jiiɗano haalde kono alay saago hayso tawi ko konngol ɗiɗi jubben hen ko kamɓe tan jeyno golle ɗe surtout lewlowal communication e lewlowal édition kamɓe jeeyi golle ɗe noon ko wiide yimɓe bisimilla mumen tan
enen en gona haalyankoɓe sawal kadi en gona wawde e ɗum noon en jetti yimɓe fof en jarnima ɗumen Gawsu Diam joni totten Hamet caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti Allah dokkude en arde ɗo humnude oɗo aadi mo gadodirɗen e goto e yiɓɓe sehilaɓe baɗɗo ko tiiɗi golluɗo hunde to banggue mbindine e nder ɗemgal Pulaar kono oɗo Amadou Diallo ko kanko woni sababu gargol men ɗo eɗen mbawi wiide kadi waɗa kanko woni sababu gargol men ɗo woni sababu gargol men ɗo ko golle ɗe o golli e nder nde ɗo deftere nde o winde wiitede jubbande e Dartul Diawbe ko ceerno Abou Sy jogori wadde yewtere nde min mi udditantumo demal tan mi tottamo so gasni mi uddu ɗum mi artira konngol ngol e Gawsu ɗo yewtere nde ha ɗo Allah hanni fof saabu joguiɗen ko programme deftere nde subaka kono kadi eɗen jogui programme kikiɗo ina moƴƴi ɗon foftere ɓile o ɗon ɗum ko hunde nde poɗɗen wattorde eɗen jetta Allah noon dokkuɗo en arde e humnude oɗo aadi ɗo e Oolol Diawbe gende Alpha Amadou Samba Soule Nalla eɗen jetta Allah dokkuɗo en arde humnude oɗo aadi ɗo e Oolol Diawbe gendi Alpha Samba Demba Aliou Diaga Birama gendi Arɗo Oumar gendi Amadou Arɗo Guelajo gendi Jambareɓe gendi Seremɓe gendi Waliyaɓe gendiɗe Cheikh Oumrol Foutiyou Tall waɗi ñalade ɗe ne keddi ha hande e wadde fendi Oolol Diawbe e kala Diawbe ɗo ɓe mbawi ummade Allah jarama on jarama eɗen beltini teddiniraɓe ɗiɗo ñalawmaji to banggue subaka o ko Dia Harouno yaale Dia Harouno min beltinimamo e golle ɗe gollaniɗa rendo ma ɗe gollaniɗa leñol ma ɗe gollaniɗa Diawɓe so moni foof waɗi noon wuuro mumen walla galle mumen tan ina gasa guesa ba hujjita goɗɗo ɗimo o ko Moussa Oumar Sow duusowo rendo ngo e kala gueɗe gabbitiɗi ko fate ɓamtare ina laaɓi en e nder jaale Fouta dariɓe to banggue politique omo jeeya e ɓen ɓe ganduɗa ɓe so darima e wuuro hande e nder Fouta kongo wawi wonde fof so mbi ya Allah ya mbuɗam so renaki ɓaale kewɗe goroto walla jana ɗum noon ko wawde wadde politique taw politique o aɗa siftoro jeeyɗa koye rendo ngo ka poɗɗo wallide ɗum Moussa min ganda ko jogori haaliyede kikiɗo min ganda hol doléance uji Oolol Diawbe kono tawde ko ɗo min mbaali min mbima piyanɗe ɗe piyanoɗa ɗe wattu hen fiyande électrification Oolol Diawbe wattu hen fiyande dargol ndiyam Oolol Diawbe saabu neɗɗo kala ɗo ñalli waali ɓuuri tengtude journaliste mo namdotake haala o so yii teskima andi bawɗo safrude yii kadi cafratnoɗo ñabbuje nokkuji goɗɗi ma wi safrana men ɗum ɗo Moussa e dow indi Oolol Diawbe e dow indi Dia Ogo e dow inde lewlewal communication e dow inde ko mbaɗata e nder guri Fouta min ñaaguima courant électrification minen kam ɓe cuwa haalde kamɓe kono komin teski ko min kaala ɗum électrification e ndiyam sa waɗi ɗum kadi ma fi yanta e piyanɗe ɗe piyannoɗa seydi Sow joni garaten koye haalde deftere nde kono haade nden min ciftini on horejo leydi Sénégal Macky Sall e mawningol duuɓi temedde ɗiɗi Cheikh Oumarul Foutiyou Tall o wi yo Taarikh leydi Sénégal dartol leydi Sénégal windete woni histoire générale du Sénégal nde o wi nde noon woodi suɓaɓe e goomu e commission mo ardino yo Allah yurmo ɗum Iba Der Thiam ɓe puɗɗimo yaltinde tumbitte 5 ɗen tumbitte 5 ɗe ɓe jaltini kala rendo walla kala won nokkuji walla galleji sernaɓe walla foof woodi teskuyaɗe ɗe jii hen ɗum ɗo wonani Taarikh amen sifori walla wonani min jiɗiri walla wonani foti yarude walla ɗum ɗo no fonno haalede haalaka waɗi sababu ha pelle mbaɗe no kisal deyirɗe kelle mbaɗe no godal mbaɗe no yuɓɓu dartol fulɓe mbaɗi jolle kewɗe ɗe mburɗo wiide wonde alay saago bindita ɗen Taarikh men
caggal nde kisal deyirde e woɓɓe ɓe bindi hoorejo leydi Sénégal bindi commission o mbi ko winda ko woni hen ko yonani min saabu taarikh o woni hen ko fewani eɓene oɗo saaha satade ko windano ko e winditade taarikh kuftidinɗo leydi Sénégal e nder taarikh kuftidinɗo leydi Sénégal noon sen dañi suko jambaro bittowo bindowo windini en ko faati e Diawbe ina wayno o safri hen ñawande wotere eɗen mbawi wiide o sukki hen guddere wotere te sen mbaɗi ni so Gawsu Dia ko windini en kala ko faati e Guuriki so Oumar Doro Kumi wittini en kala ko faati e Hunare Abou Sy haalani en kala